virus o nguleki ki nanateki ɗum haɗani virus o wurde ɗum haɗani virus o wadde circulé. Humpido e ko fewti e coronavirus. Docteur Sow a salminama. Eywa hannde min jiiɗi ko andude docteur mate wonɓe e nokkule gulɗe ɗe ko wayno leyɗe men ɗoyne Afrique banggue Sahel ene daɗi e ñaw coronavirus. Covid-19 woni coronavirus han o mo ganduɗa mbo yaaje nder lesɗele meɗen. Jarani meɗe arta e maltorɗe walla no wiyete ɗum kam humpani han hay goto komo ñabbu mo ganduɗa ko grippe grippe virus biyeteɗo SARS-CoV-2 addimo. Ñabbu aussi wiyete Covid-19 darani meɗe arta en maltorɗe han en nani hen ko heewi woni arata e lesɗele gulɗe arata e jaggata sukaɓe ɗum fof en nani ɗum han il faut paamen so jii limore wonde ɗo e nder Sénégal surtout e guure meɗen goɗɗuɗe wayno wiyete to Touba on gandi toon han ala ko ɓuri ɗum wulde ɗum donc firti kon ɗon haala wona haala selluko il faut bandiɓe men paama virus on ɗon kin nguleki wiyeteki hay innama aadi ko heƴani saka noon e virus ko nguleki mawki ganduɗa ɗum hay neɗɗo o e hoore mum wawi wadde supporté donc jinnomi tan ko bandiɓe meɗen heɗotoɓe RFI fulfulɓe paama kam virus o nguleki ki nanateki ɗum haɗani virus o wurde ɗum haɗani virus o wadde circulé. Wadde docteur ngol konngol holto iwi holko waɗi yimɓe cikki hannde sa woni e nokku gulɗo aɗa hiisi aɗa daɗi e ñaw coronavirus. Eyyi haɗa andi ñabbu Covid-19 gila mbo yalti hay minen nder amen doctereɓe ene heewi ko ganduɗa hen laye ha yimɓe garta e nder haalulaji he par ce que ɗum firti tan ko ɗum ñabbu mo ganduɗa mbo wona paamaɗo ha no feewi guila e départ o yimɓe plus yimɓe heɓe jaaha plus heɓe ɗum pour ɓurde famde mi anda haala kon immi ɗum gila tan do wiyete jaggata sukaɓe walla tampinta sukaɓe walla warata sukaɓe ɗum foof yahi ha han ƴewama andama han exemple tan tottanmami hanki o cankirɗo e nder Sénégal ko kurko mo ganduɗa duuɓi 30 e jeeɗiɗi dañi ɗum noon donc firti ko mataw ñabbu o andanno ko rek départ hina haali mais ɗum ɗon kam il faut yimɓe paama hande o kin ɗon nguleki layeteki ɗum haɗani virus o wadde circulé en tout cas nguleki men ki joguiɗen ko tawi 45 degré 47 degré en ɗum haɗani virus o no wawi hen wurta. Docteur Sow wadde holko tindinta en sen jiiɗi rentade e ñaw coronavirus sen jiiɗi hisde e ñaw coronavirus holko tindinta en. Han ko foti jaggede oɗo ñabbu woni ɗum ɗon woni han ko joga ko taw woni ko neɗɗo foti rentade woni mbolem ko wiyete ko geste barrière woni kutaren laaɓal noon guila e juuɗe men guila e jeese men jomum rentode salmotirede juuɗe mum so yalti ha arti sooɗo juuɗe mum ndiyam e sabunde jarani boom ko wiyete ko gel ndiyam e sabunde ha juuɗe makko laaɓa mbaɗen masque aji meɗen so en jooɗima e yimɓe ɗiɗo ɓurɓe tato mbaɗen masque aji meɗen so heɗen gona e auto ji so heɗen ɗanno so heɗen jalta bowo ɗum ɗon han hina holliri kam hina en wawi tagde ñabbu o wasa en heɓde.